Buy ko ɗo woni sabu duɗɗande muɗum, ko ɗum wonde wonata sabu ha neɗɗo on, hay ko o fiɓi kon ka ɓernde makko, yeƴo dimbo, ya ha o sikkito Allah, ya ha o huto Allah, wal iyadu billah. Allah no laaɓande en pos, no hollude en ko honno woniri enen e makko, yani honno hanuɗa comportorde e makko. Ay on tindini taw hay e hunde e lorra heɓatama si wona immorde ka Allah. Yani si wona ko Allah hoddiri e hoore ma, ñaawi e hoore ma. Kala ko tawi iwali ka makko hoddirgol, ñaawugol, yiɗugol yo ɗum waɗu, haray wawatama heɓude. Kala noon ko heɓuma e ɗum, haray ka makko woni ko iwri. Si ɗum kadi woni wawɗo ittangol ma ɗum, ala si wona kanko tun Allah subhanahu wa ta'ala. Moƴƴere nden kadi ko wona noon. O wi, "Wa in yamsaska bi khairin," si woni kadi o meminirima moƴƴere, o heɓinima moƴƴere, o hoddiri ɗum e hoore ma. Ɗo kadi khairu on ɗo no mofti kala ko wiyete moƴƴere. Kala ko ɗaɓɓuɗa, kala ko yeliɗa, kala ko weltinma, woni ko heɓinde ka ɓandu ma, cellal, e woni ka jawdi ma, woni ka ɓeygure ma. Kala noon e moƴƴereji ɗin ko heɓura. O wi si woni kadi ko ɗum o heɓinma, fa huwa, haray anduno kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, qadirun, ko hattanɗo. En kala ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddiranma e moƴƴere, jarno mo, weltanoɗamo, himo wawi waɗande ma ɓuri ɗum. Himo wawi waɗande ma ɓuri kon ko o waɗanma ɗon. Ɗum ɗo ko humugol ɓernde neɗɗo on e Allah, ka sattendeji o, ka newendeji o. Ko ni julɗo hani wawde, tawa ɓernde maɗa nden koye Allah toni ko humi. A haton jina e hay e goto si wona mujarrad ko wona sabu. Amma ko wiyete kon ɗaɓɓirgol tigi, faandagol, yo taw ko Allah tun subhanahu wa ta'ala woni kaka addugol moƴƴereji ɗin ma ɓeydugol woduɗi ɗin, woni kaka ittugol lorraji ɗin ma ɗuytugol ɗi. Wano Allah jantori non ka surat Yunus, o wi, "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu." No yewtir ɗo ni. O wi, "Wa in yuridka bi khairin," so ni le o faale, o faalanama ma moƴƴere, "fala radda li fadli," andu ruttowo ɓural Allah ngal ala. Wawɗo wiide ko Allah hoddiri ko waɗata, on ala. Allah waɗe kala ko faala, o ñaawa e kala ko yiɗi. Ɗum ɗo no tabiti e konnguɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ñande goo ɓe wonde Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, ɓe wi, "Ko an yo paykun, heddoran ɗo, mi andini kalimaji, mi janni konnguɗi seeɗaji." No tawano ko ɓe janni mo ɗon, taban ko ɓe janni mo ɗon ko fof ko humugol ɓernde makko nden e Allah. Yiɗugol Allah, mawnina Allah, janto Allah, andita Allah e dendanangal alhaaliji muɗum. Huma noon ɓernde nden e Allah. Nda ɗo maki andu wondema si mofte ɗen fof hawtondiri fi nafirgol ma hunde. Ɓe wawatama nafirde so wona hunde nde tawata Allah windanino. Anda kadi si woni mofte ɗen fof hawtondiri fi lorrirgol ma hunde, ɓe wawatama lorrirde hay e hunde so wona hunde nde tawata Allah windino e hoore mara nden no heɓete. Ɗum no jole makko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe janngayno ɓe makken, "Wala yanfa'u dhal jaddi, Allahumma la mani'a lima a'tayta, wala mu'tiya lima mana'ta, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd." Haɗowo ko okkuɗa kon ala, jonnowo kadi ko haɗuɗa ala. Wakkilare wakkiliɗo nafatama hay e hunde tere ma Allah. Kala ko waɗɗa, kala ko waɗanɗa ko sabu. Mujarrad sabu, ɗum hay hunde waɗantama. Tabintinantama ko ɗaɓɓuɗa kon. Woni ko keɓal, woni ko daɗal. Muran ɗo fof ko juuɗe Allah to woni. "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha." Dalilji no ɗuuɗi ko tindiri ɗum. Yurmede si Allah uɗɗitaninde yimɓe ɓen, woni ko jama telenɗa, woni ko neɗɗo telenɗa. Ɓe ɗuuɗi wo, ɓe fanɗi wo, jogotoɗo nde ala, ma tum nde hewta. "Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di." Kala kadi ko o jogii e moƴƴere o accitaali yo yahu, imminoowo ɗum alaa, hewtinoowo ɗum alaa. So hawtindiri ɗe aayeeje ɗe jantiɗen ɗo, e ɗi maakuuji Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, a gomɗinii ɗi haqiqatan, a jaɓii wuurugol ɗi, wallahi a fowtoto ka ngurndan ma. A serta e kala problème ɓernde, haasagol neɗɗo sabu moƴƴere ko Allah okki mo, monagol sabu teddungal ngal Allah okki goɗɗo, e sattingol piiji tampereeji heɓayɗi ma haa feƴƴita keerol wa, parce que ngurndan ma ɗan lannay woni sabu ɗum ɗon. Ma bewirgol neema ko Allah okku ma, ɗum fof a sertondira e muɗum. Sabu a yi'e ko Allah okku ma kon, hino ɗuuɗi neema Allah on mawni e ma, hiɗa hanndi e yettugol mo muraadu moƴƴuru, a wona e neɗɗo waɗoowo moƴƴere tun tele ma e ngal dokkal ngal Allah okku ma ɗon. Kala ko tawi no okku e muɗum, a ƴetta e okkitira, yettira Allah. Kala satteende ko heɓu ma, a ruttan e Allah, jebbilanoɗaa mo, jonnitaa mo jeyal, fewtitaa mo kanko yo ittane. Neɗɗo si wayii ni o sonjataako. Haray ko ma wakkilo ɗen faamen o tawhiid. Sa hefi ɗum ko wolete, hana ɗum wolede, sono e saa'i kala, ko ɗum woni fii ngurndan tagaaɗo. Ngurndan maɗa no moƴƴi, no yuɓɓi, embere ko wootinɗinɗaa Allah o. Buy si nani fii tawhiid no wole, ɓe sikkay tun ko wonu hara, ko Allah tun ko rewata. Naam, ka ibadat. Kono tokkondiral maɗa ngal e Allah, wootinɗingol mo ngol ko yo tabutu, jonnutugol mo jeyal ngal ko yo laaɓu pos hakkunde maɗa e makko. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on, ndaare ɗi yewtereeji ɗi o yewti en ɗo hakkunde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e heeferaaɓe ɓen. Ɗum ɗo ko hakkunde e aaden e ayɓe muɗum ni. Haray ko wi'ugol Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, jokku daawa ma on, jokku yamiroore Allah nden, ñiiɓa e sariya makko on. Annda ɗo wondema kala ko heɓu ma e satteende e lorra ko immorde ka Allah. Si ɗum non waɗi, ittoowo ɗum kadi alaa si wonaa Allah. Goɗɗo goo waawata ma ittande. Kala kadi so moƴƴere kadi ko heɓu ma ko immorde ka Allah. Kala kadi non ko yeɗu ma e ɗum, wawɗo ittude ɗum alaa, yani jaɓitugol ɗum alaa, wawɗo salaade ɗum hewte alaa, ittoowo ɗum e ma si woni ari alaa, Allah kadi no woma waɗande ɓuri kon ko waɗan ma ɗon. Ko ɗum woni ko ndin needi woni ko Allah woni e ne'irde en e fewtingol yewtere nden e Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ka tabintinangol en ɗum ɗo wondema Allah ko yiɗi kon waɗay, wawɗo wiide waɗata alaa, woni ka neweende, woni ka satteende. O wi seede muɗum, wa huwa al-qahiru, ko kanko woni on fooluɗo, fawqa ibadihi, wonɗo sengo dow jiyaaɓe muɗum ɓen. Wa huwa al-qahiru, ko kanko woni fooluɗo kala huunde, waawi kala huunde. Kala ko woodaa kon, ko ley mbawdi makko ndin e kattane makko ɗen e doole makko ɗen, ɗum woni. Hay huunde yaltaa e ley ɗum. Mo waawi kala ko woodaa kon. Ko ɗum waɗi so o yiltindira ɗum no o faalira. O fewtindira e telen ɗo haa e saa'i, o yiila o fewtindira ka, waawa si fewtaano telen to. Satteende nden si ari, sa waɗanaali a sikkay an a luttiri satteende tun. Si woni ɗum yiilike neweende ari, yejjita satteende an non ne, hakke ko neweende nden kadi foti. Ɗum ɗo ko wondema Allah hino waawi piiji ɗin fof, kala ko waɗi a ndaara tawa hino waɗi. Honɗum an ɗaɓɓiraɗaa? Ko wonugol jiyaaɗo ɗaɓɓaaɗo on, ruttotooɗo e makko, rutta e makko denndaangal alhaali maaɗa. Kanko Allah himo wonti sengo dow jiyaaɓe ɓen, ko ɗum woni fawqa ibadihi. Mo wonti sengo dow jiyaaɓe ɓen, sabu Allah ko ka arsu muɗum woni, arsu makko on no ka dow kammu jeɗɗaɓu sengo dow ton. Tagoore nden fof no wontirani Allah sengo ley. Allah non subhanahu wa ta'ala hay huunde alaa ko woɗɗitii mo. Himo wondi e gooto kala e meɗen nokku kala ka on tigi woni, wondiri e makko ganndal makko ngal, e kattane makko ɗen e mbawdi makko ndin. Amma kanko Allah bi dhatihi, himo ka arsu makko, sengo dow tagoore makko nden. Kon ɗo woni finde Ahlu Sunna wal Jamaa. Wa huwa al-hakimu, ko kanko woni on ñeeñuɗo. Himo anndi kala huunde no warrete. Haray ɗaɓɓir mo kanko, kanko woni jon ñeeñal. Al-khabiru, ko kanko woni on humpitiiɗo, annduɗo. Al-khabir, humpitiiɗo, yani annduɗo piiji ɗin e hoore haqiiqa majji on. Khabir e alim no serti seeɗa. Alim ko anndugol huunde. Khabir ko humpitagol huunde nde, yani anndande e hoore haqiqa mayre, ko hoore ko laaɓi pos, ko aldaa e jilbayee. Idan o Allah siforɗo ni, waawuɗo kala huunde, jon ñeeñal, humpitiiɗo kala alhaali, fewtu o, sattiraɗaa o, neworaɗaa o. Fewtu o ko kanko woni moƴƴinoowo fii maaɗa. Si woni o waɗi, wawɗo wiide waɗataa alaa, ittoowo ko waɗi kon alaa. Woni ko newenne, woni ko sattenne. Qul, wi'u, ayyu shay'in, ko honɗum e huunde, akbaru shahadatan, ɓuri mawnude seede? Lanndo ɓe, wi'a ɓe enen, ko honɗum ɓuri mawnude seede e kala ko seedintinaa, e kala ko seeditii? Ta ɗaɓɓutooɓe hay yo ɓe jaabo. Qul, wi'u ɓe, Allah, ko Allah. Sa lanndike ɓe ɗum, ko imma ɓe qirro, ɓe wi'a ko Allah, maa ɓe waɗa mukabara, ɓe saloo jaabaade, maa ɗum ɓe sinca fenaande ɓe wallina. E hoore hiɓe qirri ka nder ɓerɗe maɓɓe wondema ko Allah. Awa no waya naa ya jaɓu muuma e ɗon, ko a yeeto ɓe heewi, awa ko Allah woni ɓurɗo mawnude seede on. On non, shahidun, ko o seeditiiɗo, bayni wa baynakum, hakkunde an e mon. Himo humpiti ko woni feƴƴude hakkunde men. Himo anndi gooto kala e meɗen ɗi wowli ɗin e ɗi waɗi ɗin. Ɗum ɗo ko hulɓingol ɓe ka wenge maɓɓe, ka yeddondiralji. Wi'ugol ɓe haray de ko en wattu yila e ɗi wowloton ɗin, watton yila e ko huuwoton kon. Sabu Allah ɗum ko o seede hakkundeeji meɗen, ko kanko non ɓuri mawnude seede kadi. Wa uhiya ilayya, wahyinaama e an, haadha al-Qur'aanu, o Alqur'aana ɗo, li undirakum bihi, fii yo mi rentinir on nde, yo mi waajor on nde Alqur'aanaare, wa man balagha, kañum e kala on mo Alqur'aana on yottii e muuɗum. Konngol goo, konngol goo, wa man balagha, kañum e kala on hellifaaɗo. Ay yottiiɗo bulugh. Konngol aranol ngol, karamokooɓe ɓen ɓuri yaarude. Ɗi ɗiɗi non non ɗi selli. Sabu kala hewtuɗo kellefuyee, haray sariya on fewtinaama o tigi. Kala mo Alqur'aana on hewti, haray waaju Nulaaɗo mum sallallahu alaihi wasallam hewti o tigi. Konngol ɗi non hiɗi selli. A innakum, e hara onon ɗo, la tashhaduna, on seedoto, anna ma'a Allahi, wondema hino wondi e Allah, alihatan ukhra, reweteeɗi goo, onon hiɗon seedo ɗum. Allah wi Nulaaɗo on lanndiiɓe ɗum. Ɗon seediti ɗum wondema no wondi e Allah reweteeɗi goo, ma reweteeɓe goo, huunde goo ko hino rewe hara wonaa mo kanko. Si ɓe wi'i ma hii, wi'u ɓe, qul, wi'u ɓe, la ashhad, min mi seedotaako ɗum. Wano Allah wi'iri non, halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, ka shar'ingol dagi e haram. Allah wi, wi'i ɓe, addanee lan wi'uɓe on ɓen Allah no harmini ɗum ɗon. Seeditantooɓe on e ɗum ɓen. Fa in shahidu fala tashhad ma'ahum. So woni ɓe seedike, an wota seedode wondude e maɓɓe. Awa ka finde kadi ko wano non. Allah lanndo ɓe, se woni hiɓe seedi kamɓe, hiɓe qirri wonde no woodi goɗɗum goo ko hana reweede hara wonaa Allah. Si ɓe wi'i ma hii, qul, wi'u ɓe, la ashhad, min mi seedotaako ɗum. Qul, wi'u, innama, tabitiino, ko woni, huwa, kanko Allah, ilahun wahidun, ko o reweteeɗo gooto bajjo guduɓe. O alaa ɗiɗaɓo, o alaa nanndo, o alaa yeruujo, o alaa hawtidaaɗo e ɗum. Qirranoɗaa ɓe ɗum ɗo, wondema Allah ko bajjo. Ɓooroɗaa ɓe kadi, watta ɗon, holla ɓe on hawta laawol. Wa innani, tabitiino wondema min, bari'un, ko mi ɓooriiɗo, ko mi hisuɗo, ko mi woɗɗitiiɗo, ko mi tertiiɗo, mimma tushrikuna, kon ko hiɗon shirka bakana Allah subhanahu wa ta'ala. Diina kan ko ni. A nodday o tigi, noddiraa mo no ɓurɗaa tanƴinorde non, o faamay. Feññinanaa mo, laɓɓinanaa mo pos. So o udditii débat, Fii honɗum, wano honno, yani wennje, discussion, na ella. Naɓee ɗon kadi addanaa mo dalilji ɗin. Faamnude maaɗa nden na feññingol majjere makko e jaasingol mo. Taban a hollay mo himo e faljere. Ko wonaa ɗum woni faamnude nden. Faamnude nden ko yo yi'u goonga kan, o jaɓa goonga kan. So woni non on koɗi haa a tawi oɗo on, o yi'i goonga kan, kono o suɓike salaare nden e yeddugol ngol, ɓooroɗaa mo non waynondiron few, humpitaa mo ɗum kadi. Wano Ibrahim alayhi salam warruno non e baaba muɗum e yimɓe muɗum ɓen. Haray ko ni woni diina Allah kan. Mujamala alaa e tawhid on, alaa e sharia Allah on. Won hay gooto waɗantaake on mujamala. Ɗum non ko ɓoorondiral ni. Kono Ibrahim wi'uno non, "Innani bara'un mimma ta'buduna min dunillah." O wi, "Alladhina," ɓen, "ataynahumul kitaba," ɓe men jonni deftere nden, yani ɓe men okki ɓen anndugol sharia on, defte Allah ɗen, Yahude, Nasara, ya'rifunahu, hiɓe anndi damir on ɗo, woɓɓe rutti mo e tawhid on, sabu ko tawhid on woni ko yewta fii muɗum ɗo, e ɗe aayeeje ɓaawo muɗum, senngo dow muɗum. Wona ya'rifunahu, hiɓe anndi wootuɗugol Allah ngol, hanndugol mo kanko tun e dewal ngal, kama ya'rifuna, wano ɓe anndiri non abna'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Hay gooto e maɓɓe faydataa ɓiɗɗo muɗum, majjaaka ko hombo woni ɓiɗɗo makko on. Wano ɓe anndiri non ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hiɓe anndiri non wondema Allah ko o bajjo, ko kanko tun woni ko haana reweede. Woɓɓe e fewtini damir on e tawhid on. Woɓɓe waɗi damir on e Alqur'aana on. Sabu Alqur'aana on o jantaama ɗo, "Wa uhiya ilayya hadha al-Qur'an." Wona hiɓe anndi o Alqur'aana, yani hiɓe seediti goongugol mo, hiɓe anndi fii arugol mo, kama ya'rifuna, wano ɓe anndiri non abna'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Konngol tataɓol, karamokooɓe goo, ɓe waɗani damir on Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sabu ko kanko woni ko wona e yamireede dow ɗo, ko kanko fewtinaa ɗi konnguɗi feƴƴuɗi dow ɗo. Wona ya'rifunahu, hiɓe anndi Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, haqiiqa makko, argol mo, sifaaji makko, mbaadi makko, noone mofte makko ɗen, hertinaaɗi mofte makko ɗen, fergu makko, fow hiɓe anndi, kama ya'rifuna, wano ɓe anndiri non, abna'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗiɗo konnguɗi tati non hino joli, ɗi tati non kadi hiɗi selli, bal ɗi tati non fayda ko ɗi huunde wootere. Sa nanii ɗi, a sikkay luutondiral no ton, ko luutondiral alaa. Jooni mo woni qirriiɗo tawhid, on automatiquement no qirri Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no qirri Alqur'an. Kala goonginɗo tawhid hay no goongini Alqur'an, no goongini Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sabu Alqur'an ko tawhid addi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum woni ko addani en o Qur'an, ko e tawhid woni ko ɓe noddi. Idan ɗiɗo tati ka naɓirɗa yewtere nde wo, goɗɗo kadi si yaari e ngola konngol, goɗɗo yaari e ngola konngol, on fotto e jooni ɗa. Ko wondema tawhid on e Qur'an on e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fof ko goonga. Ko huunde wootere. Ko nodda e ko noddira e ko, yani ko noddi e ko noddira e ko nodda e muɗum. Ko huunde wootere non. Alladhina, ɓen, khasiru, perduɓe, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin, fahum, kamɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Ɓen taw ɓe windaama perdi e hoore muɗum. Ko ɓe perduɓe hoore maɓɓe. Aduna ɗo ɓe wuura e malkisal, ɓe wuura e sonja, ɓe wuura e ɓittere ɓernde, hay si woni kamɓe o laami, hay si woni jawle ɗen ko e juuɗe maɓɓe woni. Kono ɓay tun ɓe jaɓaali tawhid on, ɓe jaɓaali jebbilanagol Allah, ɓen ko ɓe perduɓe hoore maɓɓe ka aduna ɗo. Watti non ñande darngal ko yiite ngen woni ko ɓe mari werde. Mo naatoyi ɗon perdi ko ɗon ari haaɗi. Ɓen tawɓe ndin perdi ɗon windaama e muɗum, ɓe woni perduɓe wonkiiji maɓɓe ɗin. Ɓen ɗon fahum la yu'minuna, ɓe gomɗinta ko etiɗaa wo ko etiɗaa, ko wakkiliɗaa wo ko wakkiliɗaa. Nde yewtere ɗo ko sifa aayeeje ɗe feƴƴuɗen, ɗe wi'uɗen ko aayeeje foygintiniranɗe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ani ko ɗe wiyetee ayatu tasliya, muññintinirɗe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo no rondino donngal njanal himme tiiɗuɗe fii yo jamaa o fof gomɗin. Yahay haa wonde Allah fela mo. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin. Hiɗa waawi forsude jama on fof doola ɓe haa wona gomɗinɓe. Wa ma aktharu nnasi walaw harasta bi mu'minin. Ɓuri ɗuuɗude ko yimɓe ɓen, hay ko ettiɗaa fof ko ettiɗaa, ɓe wonata gomɗinɓe. La, fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. A halkay hoore ma bonna fii wonki maaɗa kin, fii ɓe jaɓaali gomɗinde. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Aayeeje ɗen hiɗe ari ɗe buy, goɗɗe hara ko bit tasrih, goɗɗe hara ko bil isharati wal ima. Goɗɗe hara no feeñi laaɓi pos, goɗɗe hara ko sappiiɗe, misiraaɗe, e muññintiningol ɓe, anndingol ɓe wondema yo ɓe wakkilo, kono noon ko ɓe wakkili wo ɗo fof gomɗinta. No toon woɓɓe fii yiite ngon ko ɓe tagaa. Yo Allah dandu e jeyeede ɓe. Allah wi ɓen on noone ɗo, ɓe gomɗinta ko ettiɗaa o. Kono Allah wi noon, "Inna alladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun walaw ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al-adhab al-alim." Ɓen ɓe konngol Joomi maaɗa ngol tabiti e muuɗum wondema kamɓe on ko yiite ngen woni werde maɓɓe nden, ɓe gomɗinta. Hay addanɗaa ɓe kala maande ko ɓe lanndi ma, kala dalil, kala aaya. Allah wi haa ɓe yi'a lette muusuɗe ɗen. Sabu yi'uɗo ɗen ɗo wo o gomɗinay, on tun gomɗinal ngal ɗon ngal nafoyta. Wa man adlam, alaa on tooñuɗo. Nde yewtere ɗo wonaa istifham, na lanndagol. No ɗuuɗi wa man adlam kadi Qur'an. Haray ko ña lanndal ari, kono ko li taqrir, ko ñinnugol tabintina. Alaa on tooñuɗo. Mimman iftara, haa hewti, haa foti e on fefindiiɗo ala Allahi, e hoore Allah, kadiban, fenaande. Aw kaddaba, maa o fenni bi ayatihi, aayeeje Allah ɗen. Ko o ɗo ɓuri tooñude e tooñuɓe ɓen fow, ko o ɓuri mawnude tooñe. Fefindiiɗo e Allah fenaande, wi Allah no mari hawtidaaɓe e dewal, suraka, no woodi ko haanaa reweede, ko selli yo rewe, hara wonaa Allah. Maa wondema Allah no mari ɓiɗɗo, maa Allah no mari ɓeyngu. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Maa wiiɗo Allah nulii e muuɗum kañum kadi ko annabi. Sifa ɗin konnguɗi, woodino wi'uɓe ɗum ko Musaylamatul Kaddaab no ton. Maa fennuɗo aayeeje Allah ɗen, yeddi ɗe, sali, salƴiti. Allah wi, o noone ɗo ɗiɗi, alaa tooñuɗo haa hewti tooñe ɓee ɗo ɗen. Innahu, tabitii non no ko woni, laa yuflihu, maletaake, al-zaalimuuna, tooñuɓe ɓen. Hay neɗɗo yo woɗɗito tooñe. Kala rondiiɗo tooñe, o maletaake. Sabu Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah." O maaki, tooñe, ɗum ko niɓe wonirta ñande darngal. Haray watten yila e no wuurirɗen ɗum hakkundeeji meɗen. Etoɗen, woɗɗitoɗen tooñindirgol. So wonii a falji e musiɗɗo ma, ta mawnintino, ta aamu, wota hersinano ma wi'ugol yo muñño. So wonii o muññaaki, wakkiloɗaa, yoɓaa ko bonnanɗaa mo kon. Etoɗaa ɗo, laɓɓinon ɗo, jitton ɗo. Ɗo yo on hewtoyde ka Nulaaɗo maako no ɗon ka tawata dinar alaa, dirham alaa. Donc baraaji ɗin rewete e muɗum. Ko imma ƴettaama ka baraaji ma, o yoɓaama, ma ƴettaama ka bakkaatu makko, a ronndaama. Ko waɗa wo e maaɗa ko perdi wonande ma. Kala ko woni ko baraaji ɗuytanaɗaa, woni ko bakkaatu ronndaɗaa, fof ko perdi. Ɗum ɗo noon ko tooñeeji hakkundeeji meɗen. Si woni noon ko sifa ɗe tooñe wowlaaɗe e aaya on ɗo, fefindagol e Allah fenaande, sinca fenaande baka e Allah, ma ɗum fennugol aayeeje Allah ɗen. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i, annden de wondema no ko woni tooñuɓe ɓen, tooñooɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe maletaake. Ko hono woni maleede? Maleede ko heɓugol ko ɗaɓɓi, daɗa ko huli. Kankooɓe ɓe wi'i, "Al-falahu huwa idrakul matlub wan najatu min al marhub." Ibnu Kathir, rahimahullah, ka "Wa ulaika humul muflihun", Suratul Baqara, o wi'i, "Ay adraku ma talabu wa najaw ma minhu harabu." Yani ɓe heɓi ko ɓe ɗaɓɓi kon, ɓe daɗi kon ko ɓe huli, ɓe dogi, ɓe woɗɗiti. Idan, wi'ugol ɗo ɓe maletaake, ko wondema ko ɓe huli kon, tampere nden, sonja on, Woni ɓe gomɗini darngal aray, ɓe gomɗini yiite ngen ton, ɓe heɓoyta daɗugol nge si ɓe fajjitike sifa ɗe tooñe ɗo. Woni ɓe gomɗina, ɓe heɓata daɗugol ko ɓe huli kon ka aduna ɗo, ka ɓe andi ɗo fi muɗum, ton kadi ka ɓe anda ton fi muɗum. Ɓay gomɗinɗa darngal, a gomɗina hayta darngal ara. Gomɗinɗa yiite, a gomɗina hayta taw ya yiite ngen. Idan ko ɗum woni ɓe daɗata ko ɓe huli kon, ɓe heɓata ko ɓe ɗaɓɓi kon. Na aduna ɗo, wona yawmal qiyamati ñalaande darngal. Wa yawma nahshuruhum, ñande men immintini ɓe jami'an, ɓe fof e maɓɓe. Ɗum ko ñalaande darngal, ñande jama o fof immintina. Thumma naqulu, refti men wi'a, men wi'ana lilladina ashraku, ɓen shirkanɓe Allah. Nde ñande si jama o immintinama, moɓama, shirkannoɓe Allah ɓen fewtinte ngol konngol ɗo. Ɓe wiyane, "Ayna shurakaukum?" Honto kafidiɓɓe mon ɓen, yani ɓe shirkirayno ɗon ɓen bakano Allah. Alladina ɓen, kuntum ɓe latino ɗon tazumuna hiɗon fefido, hiɗon sinca, za'am, ko wowlugol konngol ngol alaa ka tuugi, alana ɗum dalil, alaa ƴiyal. Yani fefindagol sinca mum ɓen. Honto ɓen ɓe landote ɗum ɓen ñande. Ɗum no joli ayaji buy. Allah wi nokku, "Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun." Na nokkel buy ka wona wiya won maɓɓe landoyte. Thumma qila lahum ayna ma kuntum tushrikun. Idan, si moɓoyama nden ñande, shirkaynoɓe landoyte ngal landal ɗo. Thumma refti, si woni ɓe landama ngal landal, lam takun laatotako fitnatuhum, fitna maɓɓe on. O kalima ɗo no wari ko Qur'an buy, kono o fo makko na maana goto. Nokkeli goo hara no hawti maana, nokkeli goo hara hawta. Wano ɗo, konnguɗi buy no ari, kono ɗi fof fayda heɗi ɓanodiri ka maana. Woɓɓe wi fitnatuhum hujjatuhum, dalil maɓɓe on. Woɓɓe wi fitnatuhum qiluhum, yani konngol maɓɓe ngol, jababuye maɓɓe on. Woɓɓe wi fitnatuhum, ma'ziratuhum, ngantinande maɓɓe nden. Ɗi konnguli ɗo no joli, laala hara goɗɗi ko kadi no joli, kono ɗi fof, sa ndaari ɗi a tawi ko ɗi wonɗi e yahude e laawol gootol. Nokkeli goo noon fitnatuhum no ara, kono hara fitna on no ara hara, wona ɗi maanaji ɗo. Kono Allah wi ka suratu Dhariyat, "Dhuqu fitnatakum." O wi, "Yawma hum ala nnari yuftanun. Dhuqu fitnatakum, hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun." Ɗon ko lette maɓɓe ɗen. "Yawma hum ala nnari yuftanun." Ay yu'adhabun. Idan, ka o ari be e maana muɗum wonde noon hara maanaji ɗi hino nandi. Ko siya ɗon woni ko hollata ko honɗum woni ko faandaa ɗon. Amma fitna, mujarrad lugha arabiyya, ko jarrabuye. Jarrabuye, eɓe ɗuuɗa e misugol ɗum, ma tuugugol ɗum, e no kanŋe waɗirte ni ka yiite, e sunne, fiyo laɓɓine, fiyo tuuɗe ɗen iwe muɗum. Kanŋe ma kalisi, ma kala njandi tawde no jilli e leydi e tuuɗe, andi ɓe naada ɗum ka yiite, ɓe sunna toon haa suma, ɓe tappa, tuuɗe fof saama, e ko laaɓi kon hetto. Ko ɗum wiyete, ɗum wiyete fitna, yani jarribagol, laɓɓingol, ndarndagol. Ko e nder ɗum, e ikhtibarat wiya, waɗinte ɓen composition. Ko e nder ɗum, par ce que ɗum kadi ko seɗugol noon, ko laɓɓingol. Idan, ko ɗo woni aslu kalima o. Jon noon himo gollitire e maanaji buy, sa yurntike ka defte fiqhu lugha, a taway hiɓe humindiri kala maana makko arɗo e lasli makko on. A taway no humondiri, no ɓadondiri fof muɗum, a taway hino, on no, hino ɓattondiri. Idan ɗo, ɗi konnguɗi ɗi salaf en woli ɗon, woni a wi o hujja maɓɓe on, woni a wi o ngantinande maɓɓe nden, ma nganto maɓɓe ngon, woni a wi'u jaababuye maɓɓe on, konngol maɓɓe ngol, sa yiɗi a wi'ay jarrabuye maɓɓe on, ɗum ɗo fof ino selli. Thumma refti lam takun laataaki fitnatuhum jarrabuye maɓɓe on nden ñande ɗon, illa si wona an qaalu nde ɓe wi'i, wallahi, min wondiri Allah, rabbina joomi amen, ma kunna mushrikin, min laatanooki ko min shirkooɓe. Ɓe yeddoya few, waawa sita kamɓe waɗuno. Ɓe wonda kadi, ɓe wondira Allah, ɓe wi'a ɓe laatanooki ɓe shirka few. E nokkeeli goo ka aayeeje Alqur'aan ɗen hollay hiɓe yeddi. Nokkeeli goo aayeeje ɗen holla ɓe yedda. Thumma qila lahum, Allah wi, idil aghlalu fi a'naqihim wassalasilu yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun, thumma qila lahum ayna ma kuntum tushrikuna min dunillahi. Ɓe jaabo honno? Qalu dallu anna. Majjiri men, men yitaali ɓe. Ɓen ɓe men rewayno ko wona Allah. Ɓe ɓoorike men, hara ɓe ɓoorondirino ka ñaawore ne waɗi ɗon ado ɓe naatde yiite. Ɓe huɗindirino ton. Ɗum fof aayeeje ɗen no holli wondema waɗoyay. Ɓe wi'a majjiri men, konko men shirkayno fof. Neɗɗo arno ka Ibn Abbas radiyallahu anhuma. O Ibn Abbas wallan ɗo. Allah no janti ɗo wondema nden ñande ɓe yeddoyay. Aya on ɗo o addi mo. O wi Allah no wi nokku o ɓe suuɗoytaamo hay e huunde, wala yaktumuna Allaha haditha. O yi'i buɓɓondiral e aayeeje ɗen. Ibn Abbas wi mo buɓɓondiral alaa. Darngal ngal ko marahil, ko alhaaliiji, alhaaliiji, étape ji, étape ji. O wi ɓe lanndoyte, ɓe yedda. So woni ɓe yeddi, ɓe wi, "Wallahi rabbina ma kunna mushrikin." Allah ferma kundule ɗen. O wi, gila ka hunduko on ferma, tere ɗen kañum ko ko waɗi kon tigi wolata. O wi, ƴettude ɗon, "Wala yaktumuna Allaha haditha." Tere ɗen wolana e hoore mum, e ko waɗunoo ko. Ɓe suuɗata, ɓe wata suuɗde Allah hay e huunde. Idan haray, ko sifa wano ni aayeeje ɗen ɗe ɓannindirirte, ɗe fewtinire senngo wooto, sabu luɗɗondiral alaa e aayeeje Alqur'aana ɗen. Aaya arata tabintina, aaya ara riiwa ɗum ɗon, si nara taw ko naskh woni ko tabiti ɗon. Ɗum ɗon noon ko ka ahkaamuji waɗata, naa ka khabaruuji. Khabaruuji naskh alaa. Huunde waɗata haa gasa wi'e nde waɗaali. Ma wiyataake waɗoyay haa gasa yiltee wi'e o waɗoyta. Ko ka ahkaamuji no dagi ma no harmi, ko ɗon naskh arata. Amma khabaruuji ɗin, woni ko feƴƴuɗi ɗin, woni ko arayɗi ɗin, naskh natta e majji. Idan ko ɗum ɗo ɓe jaaboyto nden ñande. E aayeeje goo ɓe jaaboyo ɓe wi'a majjiriiɓe, ɓe anndaa fii ɓen ɓe ɓe shirkanayno, ɓen ɓe ɓe rewidayno wondude Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi si ɓe jaaboyke ɗum ɗo, ɓe yeddi, ɓe wondi kadi, ɓe watti ɗon. E janngin goo, wallahi rabbana, ba on bil fath. On janngi ɗon ko ala nida. Taban, ɗen accude qiraaji buy ɗi en alaa wolde fii muɗum. Mi tanƴini en jantino ka fuɗɗoode o darsu meɗen, wondema qira'a ton ko ka tawata hara maanaaji no serti, ma hara fawaidji, yani nafitorteeɗi hara na janib lugha mahd. Ari ko ɗum ɗo woni ko jantotoɗen. Haray koye on tariqa ɗo wonɗen e yawde. E woɓɓe no janngi ɗo, wallahi rabbana. Ɗon ko ala nida. Ay, wallahi ya rabbana. Ɓe wonda, ɓe wiya, min wondiri Allah, yo joomi amen. Ma kunna mushrikin. O, nden mulande men nde jogiɗen ɗo, min wondiri Allah joomi amen. Anda so yii ko serti ko. Nde ɗo, min wondiri Allah joomi amen. Yani on tawɗo kanko woni joomi amen. Oya janngi, rabbana, min wondiri Allah. E ma an yo jeyɗo men, an joomi amen. Donc, hoore noddugol Allah ɓe woni. Yani noddugol yurminkino. Ɓe wiya, ɓe laatanooki ko ɓe shirkooɓe. Allah wi, undur, ndaari. Kayfa kadabu, wonno ɓe feniri ala anfusihim, e hoore wonkiiji maɓɓe ɗin. Sabu nde fenaande ɗo, ko kamɓe tun woni ko ɗum lorrata, ɗum juurotaako hay e gooto. Ko ɗum waɗi si fenaande nden ruttita e wonkiiji maɓɓe ɗin, wiya ko e hoore maɓɓe woni ko ɓe feni. Wa dalla anhum, majjiri ɓe, ma kanu yaftaruna, kon ko ɓe laatinoo hiɓe fefindoo. Kon ko ɓe laatinoo hiɓe rewaynoo ko wonaa Allah, ɗum fof nden ñande majjiroyay ɓe ɗon. Hay e gooto nden ñande yaltata ɗo wi'a ko kañum wonano e reweede. Ko rewano woni no jaɓi, woni jaɓa fof yeddoyay. Fof ɓooroyto rewnooɓe ɗum nden ñande. Ko woni ɓooroyta ko ma nden ñande wo ko Allah tun. Idan neɗɗo o yo wakkilo o rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu ko Allah woni ko handi e dewal ngal. Allah wi wa minhum, hino e maɓɓe, yani heeferaaɓe. Man yastami'u, on mo hino heɗito ilayka e maaɗa, yani hino ara heɗo ma ko janngata kon Alqur'aan o. Ka siira, hiɓe filli wondema hooreeɓe Quraysh ɓen, wonde ɓe fottayno ka Nulaaɗo sa sallam jemma, ɓe no Nulaaɗo on no Makka. Hara mo ɓe maɓɓe no molti, no ari heɗagol ko Nulaaɗo janngata kon Qur'aan jemma, hiɓe juula. On anndi ɓen ko Arabuɓe ɗum tigi, tigi, tigi. Kamɓe ɓe faamay ngal ƴiyal si ngal wallinaama. Ɓe faama ngal kan no ngal waalori non. Alqur'aana on, so tawii hiɗa nana ko wona e wooleede kon, hay aaya gooto jannga fillita laabi teemeɗɗe, a haaɓataa mo. A wi'ataa feƴƴe ɗon e goɗɗo, sabu maa ko on ɗon tun fillitete. Sabu fodde hiɗa artirde haqqille maa ɗen e makko, piiji no yaltitande ma. Hiɗa yi'ude piiji nder ton, ɗa heɓude faamu e nder muɗum. E ko non Alqur'aana on wa'i. Ɓe arayno ɓe heɗoo. Wonde hara goɗɗo no telen senngo, goɗɗo no telen senngo. Wonde ɓe hawra e laawol ngol, ɓe ahoda wota ɓe artu, hay taa ɓe artoya. Idan, ɓe arayno kadi ɓe heɗoo hara na hewre suuɗagol. Ɓe arayno, no ara ka sera Kaaba ɗon, hara no jooɗi no janngude, maa no juulude, ɓe arayno ɓe heɗitoo ko Nulaaɗo janngaynoo kon. Allah ko fii ɓen wonɓe heɗaade woni e jantaade. Wa ja'alna, o wi men waɗi, ala qulubihim, ka ɓerɗe maɓɓe, akinnatan, kiɓɓuli, wirngallooji, koyno wirni ɓerɗe ɗen, no soki ɗe, no suddi ɗe buumi. Fii honɗum? Allah wi an yafqahuhu, fii wota ɓe faamu Alqur'aana. Mo yeddi Allah, ɗum Nulaaɗo maaki non, sallallahu alaihi wasallam, so a waɗi bone, toɓɓete ka ɓernde ma, toɓɓere ɓaleere. Sa tuubi, nde itte. Sa tuubaali, nde heddoo ɗon. Sa watti bone goo, on no ka toɓɓane ɗon. Sa watti bone goo, on no ka toɓɓane ɗon. Ko non ɗe yaarata ɗon, laya ɗon, laya ɗon, haa hebbina ɓernde. Si ɓernde heewi, Nulaaɗo maaki ko ɗum woni rayno, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. So woni haa ɓernde heewi, nde soke. Taba Allahu ala qulubihim, khatama Allahu ala qulubihim. Woni ɓernde sokaama, uddaama, haray lanni. An on, ko neeɓaɗaa wowlaneede, ko neeɓaɗaa waajeede, ko Alqur'aan neeɓa janngeede, mustahil yo ɗum ɗo naatu ka ɓernde. Allah haray o sokii nde. Ko ɗum ni Allah wi ɓe, fii wota ɓe faamu Alqur'aana on, o lettiri ɓe uddugol ɓe ɓerɗe ɗen, sokugol ɓerɗe maɓɓe ɗen, sabu geddi maɓɓe e pankareeji maɓɓe ɗi ɓe faggiti. Wa fi adanihim, hino ka noppi maɓɓe, waqran, pahu. Allah lettiri ɓe kadi pahinɗingol ɓe. Kono pahu ngun wonaa pahu anngal nanugol ko wowletee. Ko pahu anngal nanugol nanannde nafoore. Nanay, kono taskotaako sabu ɓernde nden sokaama, faamataa, jaɓataa. Ko hii kon non. Si innal ko fenaande, wi'ay hii kon non, ɗaɓɓa ɗon ko moltora, saloo jokkude goonga kan. Wa in yaraw, si wonii ɓe yi'i, kulla ayatin, hara ɓe yi'u kulla ayatin, kala aaya, la yu'minu biha, ɓe gomɗintaa mo. Mo hewti o alhaali ɗo. Hatta idha ja'uka, haa si wonii ɓe arii ma, yujadilunaka, ɓe wenge, ɓe yeddondira e ma, fii honɗum e wano honno. Yaqulu alladhina kafaru, wi'a ɓen heeferaaɓe, in hadha, ɗum ɗo wonaali, illa asatirul awwalin, si wonaa tindi e habaruuji e fillayeeji yimɓe attinooɓe. Asatir ko jam'u satr, ma jam'u sutur. Woɓɓe no wi kalima on ko jam'u, woɓɓe no wi mo ko jam'ul jam'i. Satr, sutur, asatir, ma satr, astur, asatir. Almuhim ko jam'u, imma ko jam'u mubashara, ma ko jam'u jam'u. Jooni non ko wiyetee satr, ko ciifol gootol e nder binndol. Ciifol bee ko satr wiyetee. Idan, ɓe wi'a wondema o Alqur'an mo ɓen nande no jannge, ɗum ko ƴetta ko, yani ko Nulaaɗo ƴetti e windanɓe yimɓe attinooɓe habaruuji maɓɓe, kumpitalji maɓɓe. Wano Allah fillori non e maɓɓe ka Suratul Furqan, "Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila." Ɓe wi ko tindi e habaruuji attiiɓe woni o ko woni e windude ɗum. Ɗum hino jannge e hoore makko bimbi e kiikiiɗe. Ɓe noon no anndi wonde Muhammad sallallahu alaihi wasallam na winndoowo, na jannguɗo. O wuuridaaka de jannguɓe, wonaali mbi'a ka jannde woni, o teekodaali e maɓɓe. Ko alyatimaajo mawnuɗo hakkunde gelooɗi e dammi. Hakkunde ɗum o mawno. E yimɓe ɓe jannga haa Makka ɗon, o anndiraaka yawgol hay no. Haa o woni annabaajo. Ɓe wowlay kono hara ɓerɗe maɓɓe ɗen no felliti ko e fenaande ɓe woni e wolde. Idan, ɓee ɗoo ko jamaa goo, na araynooɓe ɓen heɗoo Nulaaɗo fof, fof. Ko ɗum Allah wi, "Wa minhum." Hino e maɓɓe ɓen arooɓe heɗo ma. Kono ko ɓe heɗotoo kon nafata. Fii honɗum? Ɓe yeddiino Allah, haa Allah subhanahu wa ta'ala on lettiri ɓe sakkagol ɓe e jaɓugol goonga kan. O warri ɗum sokugol ɓe ɓerɗe ɗen, udda ɓe noppi ɗin, ɓe nanataa goonga, ɓe faamataa goonga kan. Hay ɓe yi'i kala maande waɗunde, ɓe gomɗintaa, ɓe saloo kus. Si woni yewtere yani hakkunde mooɗon, e ɓe wona wenjooɓe, yeddondireeɓe e maaɗa. Ɓe daroo, ɓe wi'a ko ko wonɗaa e wolande ɓe, ko ko wonɗaa ɓe janngande Alqur'an, ɗum ko ittaa ɗum e pillitti yimɓe ɓaawo ɗo yimɓe feƴƴunooɓe. Wa hum no kamɓe, yanhawna anhu, hiɓe haɗa e makko, hiɓe haɗa ga e makko kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yani hiɓe haɗa goɗɗo goo nde arata heɗoo, nde arata jokka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa yan'awna anhu, hiɓe woɗɗitoo mo kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yani hiɓe saloo mo gomɗinde. Ɓe jaɓataa goɗɗo goo ara, jaɓa, heɗoo haa jaɓa, kamɓe ɓe jaɓataa gomɗinde mo, ɓe jokka mo. Ko ɗon hiɓe sakkaade mo wonaaɓe kamɓe, kamɓe ɓe alaa e jaɓude. Ɗo ko konngol goo. Konngol goo, woɓɓe wi, "Wa hum yanhawna anhu," ɗo ko yoga e ɓeynguure Nulaaɗo woni ko faandaa, bappiraaɓe maɓɓe goo, e tawnooɓe hino toon seeɗaaɓe, joganinooɓe Nulaaɗo giggol, giggol tabi'i, naa giggol sabu diina. Wono Abu Talib, e masalan, ɓe ɗuuɗaano noon. Wono Abu Talib, woɓɓe wi bal ayo, ko Abu Talib woni ko ari. Woɓɓe no watti ɗon e bappiraaɓe Nulaaɗo goo nun. No toon nun tawata hara, e hay fii ɓe gomɗinaali, kono ɓe jaɓataano goɗɗo waɗa Nulaaɗo goɗɗum. Yani, yanhawna anhu, ko hiɓe haɗa e makko arɗo fii lorrugol mo. Yani, Abu Talib sira no tabintini wondema ko jaɓanaali Quraysh memugol hay ko fotata e ka mesalal tuggoto e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam lorrugol. O jaɓaali few haa o maayi. Ɗum ɗon o sakkorno no waawirno fof, o heɓi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi ko ɗum ko faandaa ɗo, yanhawna anhu, yani hiɓe haɗa e makko arɗo fii lorrugol mo. Wa yan'awna anhu, hiɓe woɗɗitoo mo sabu ɓe alaa e gomɗinde mo. Ɗo ko konngol goo. Taman ɗi ɗiɗi non ɗi waɗuno. Ko woni tun, ko ɓuri yaajude e naɓugol aaya on konngol aranol ngol. Sabu ɗum ɗon ɓe fof hiɓe hawtuno waɗugol. Ɓe wasondirno, ɓe itti woɓɓe ko wona ka dammuɗe, ka naatirɗe Makka. Ɓen ɗon ko ɗo woni. Si janano ari, naatoowo Makka, ɓe darna mo, ɓe wi'a, "Hara miɗen mari feetuɗo ko saare ɗo. Maa miɗen mari hiitotooɗo ko saare ɗo. Miɗen mari ɗo neɗɗo fenoowo, ko mbileejo. Haray min wasiyoto ma taw ko satti wo, ko sattinaa e heɗo mo. Sabu ko mbileejo a heɗoto mo, toon mbilɗo ma o bonni hakkille ɗe. Feere alaa a yuttira ɓaawo makko a dammo." Ɓe hajinoo, ɓe hulɓina. Ɓe wi'a on, o bonnay hakkunde aaden e ɓiɗɗo, o bonnay hakkunde aaden e jiyaaɗo mum, o bonnay hakkunde enɗirɓe, o wadda yimɓe, o sakkita jamaa. Ko neɗɗanke añi tun, ɓe yeeytoo ɓen, naatoo e Makka. No de sahaabaaɓe goo, radiyallahu anhum, ɓe arno Makka, tawi naa ɗon ɓe jeyaa, ɓe ari haajuuji maɓɓe, ɓe yeeyta ɗum, goɗɗo e maɓɓe ko goɗɗo o ƴetta e noppi makko fii taw non, ko Nulaaɗo wowta. Taban Nulaaɗo hay no hakkunde maɓɓe ton, No jannga Alqur'an. No on anndi ko ɓe Arabuɓe, ɓe nanay ko wona e wowleede kon. No nodda ɓe e tawhiid. No wi'a ɓe ɗi sanamuuji ɗi ɗi rewoton, ɗi hay fuy nafataa on. Ɗi jaabotaako on so on noddii ɗi. Ɗi ittantaa on lorra, ɗi addantaa on nafa. Neɗɗo jom hakkil si no wolaneede ɗum, o taskoto jooni ko wona e woleede kon. O yi'a yi'ani goonga kan felsita e makko, hay so ko wano si ndiya saaƴi ni no jalbeendi maƴirta ni joga. Si ɗum waɗi neɗɗo tayna fiɓiiɗo e fenaande, o taskoto jooni. Goɗɗo e sahaaba ɓen ko non, ɗum o uddi noppi makko ɗi few fii taw heɗo. Kono si Allah winndani neɗɗo gomɗinal ngal, o heɓay. Ka o uddi ɗon ko ɗon waɗi curu ko Nulaaɗo on e janngude ko. O nani haala kan tun, tawi ma o heɗo kaaɗo. O itti ko o uddinoo kon fow, o heɗi, o tawi ko goonga wona e wowleede, o naati ka Lislaam, o gomɗini. Idan, Quraysh, ɓe sakkotono, ɓe haɗayno yimɓe ɓen argol e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sabu hiɓe anndi kala arɗo heɗi, tawi o jogaaki kamɓe ko ɓe jogii. Honno kamɓe ɓe joginoo? Kamɓe ko hasad tun e ngañgu. Na wonde ma ɓe hoolaaki, hiɓe hoolii. Kono honno ɓe wi? Ɓe wi Banu Hashim, ko minen wondi Makka ɗo, Banu Hashim ko wuro Nulaaɗo ngol. Ɓe wi ko minen wondi Makka ɗo, ɓe yarni, men yarni, Arabu folotire. Yani, ɓe okkori hajjunke ɓen ñaamete e njaram. Minen kadi, men waɗi sifa mum. Ɓe werni, men werni. Ɓe waɗi ɗum ɗo, men waɗi, ɓe waɗi ɗum ɗo, men waɗi. Weeti tun, annabaajo feeñi e ma. Honto minen men ittata annabaajo? Ko problème o fof ni. Problème o fof ni, naafi ɓe annda wonde ma Nulaaɗo ko goonguɗo. Nulaaɗo nodduno ɓe ñande goo ka hoore fello Safa. Ɓe dari, ɓe noddi gori Quraysh ɗin, Banu fulan, Banu fulan, Banu fulan. Quraysh o yalti. Ɓe wi, enen si mi wi'i on jooni, ayɓe mooɗon hino ka ɓaawo fello ɗo, hiɓe arande on. On goonginee lan? Ɓe wi, menen men anndiraama fenaande. O wi, awa ko mi rentinayɗo on immorde ka Allah, ko mi nulaaɗo Allah e mooɗon, wootindinee Allah. Ɓe saakiti ɗon, wowloowo ko metti wowli, huccitoowo tun yaha, hucciti yahi, ɓe sali kus. Ko sifa wano nii, yeddugol ngol fof ko yeddirgol feŋagol e fenaande, yeddirgol hasad, ɓay ngol gorol ɗon Allah teddiniri ɗum ngal teddungal ɗon. Idan, ɓe sakkotono yimɓe ɓen e argol e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum woni wa hum yanhawna anhu, ɓe haɗayno e makko. E hoore ɗum kamɓe, wa yan'awna anhu, ɓe woɗɗitoo e makko. Woɗɗitagol ngol na innugol woɗɗitorgol ɓalli ɗin, kono ko woɗɗitorgol jaɓugol ngol, saloo jaɓugol ngol. Wa in yuhlikuna, wonaali non hiɓe halka, sabu ɗen golle maɓɓe ɗon, holli wondema pottitagol e diina kan, sunna Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ɓay ene fendu Nulaaɗo wura. Kono sunna maɓɓe on no woodi. Pottitagol sunna on, ma sakkagol e sunna on. Hay jooni enen kan no woodi waɗooɓe ɗum koy, no woodi ni sakkotooɓe e Nulaaɗo, pottitoo kadi kañum doga. Ɓe sakkoto, ɓe yiɗaa fi sunna woole, ɓe jaɓataa jokkude sunna. Holli wondema ɗen golle ɗon, ko pooɗayɗe halakuyee e hoore neɗɗanke on. Ko ɗum Allah wi, "Wa in yuhlikuna", wonaali non hiɓe halka, sabu ɗen golle maɓɓe ɗon, "illa anfusahum", sina wonkiiji maɓɓe ɗin. "Wa ma yash'urun", kono ɓe so'ataa. Si neɗɗo itti haqqille mum ɗen wallini ɗa, haray way wa mummunte, bal haray hay mummunte on no ɓuri mo. Haray mummunte no ɓuri mo. Sabu ko ɓooragol haqqille muɗum waɗi si ɓe alaa e sowde on halakuyee fewtuɗo ɓe ɗon. Ya yaw haa yi'a goonga kan saloɗaa kus, fii tun hasad, fii tun mawnintinaare. Ɗum ɗon, si ɗa mari hakkil, ko fanɗi woni, si ɗa marno hakkil, a so'ayno, a bonnay woni fii hoore maaɗa. Walaw tara, ɗee golle maɓɓe ɗoo, ko naaday ɗum neɗɗo yiite, ko bonnay ɗum fii makko aduna e laakhara. Allah non no misande Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam alhaali maɓɓe on, sabu ɗee golle maɓɓe ɗoo, ɓaawo nde o ñinnude wonde ko e halakuyee ɓe woni. O wi, "Walaw tara, hara non a yi'ayno, ñande yi'uɗaa, id wuqifu, si wonii ɓe darnaama, ala nnaari, ka hoore yiite." Darneede ɓe ɗoo ka hoore yiite, taban ko ñande darngal. Woɓɓe non wi'i, ko ka sera yiite, si ɓe addaama haa e sera magge fii naadeede, ɓe darnee ɗon. Ñande darngal, lette goo ko lette hissi, lette goo ko lette maanawi. Woɓɓe wi'i darneede ɓen ka yiite ɗoo, ko ka nder yiite hara ɓe naadaama, ɓe lettaama ton haa e saa'i, ɓe darnoyee wa wowlaneede ko woni e arde ɗoo kon. Ko woni woo e muɗum, ko lette. Allah wi, "Idh wuqifu", si woni ɓe darnoyama, "ala nnaari", ka hoore yiite, "fa qalu", ɓe wi'a, "Ya laytana", hananino men, "nuraddu", nde men ruttete, "wala nukaddiba", men wona ɓe fennata, men wona men fennata, "bi ayati rabbina", ayaji joomi amen ɗin, "wa nakuna", men laato, "minal mu'minina", jeeyaɓe e gomɗinɓe ɓen. Ɗum ɗo woni ko ɓe yeloto ɗon nden ñande. Ɓe wi'a, "Ah, hara nun men heɓa no ruttede." Jonno o ruttede ɗo, jumhur mufassirin yaari on de, ɓe rutte ka aduna. Yani ɓe fuɗɗito ngurnan ɗan, ɓe moƴƴina alhaali maɓɓe on. Woɓɓe wi ruttede nden, ko ruttede e on nokku ka ɓe wonɗo, yani ɓe yiltite, ɓe artire ɗon, hara wona ɓe fennuɓe, hara ko ɓe laatiɓe jeeyede e gomɗinɓe ɓen. Ngol konngol ɗon ka noola, kono konngol aranol ngol, konngol ɗon ɓurɓe ɗuɗde ɓen yaari. Sabu aya yehi no ari gonginɗe ngol. Ka surat Fatir, Allah wi, "Walladhina kafaru fi nari jahannam, la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha, kadhalika najzi kulla kafur. Wa hum yastarikhuna fiha, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal." Ɓe joomi amen yaltin men ka yiite ɗo, men golla golle moƴƴe hara wona ɗen ɗe men laatino men en golla. Andin ɗo ko ɓe yaltine ɓe rutte ka ngurdam maɓɓe aduna, ɓe moƴƴintina alhaali maɓɓe on. No ari ka Suratul Mu'minun, "Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun." Ɓe wiya, "Joomi amen, yaltin men e yiite ngen. So ni men ruttike e ko men waɗi kon haa men hande e magge, haray men woni toñuɓe hoore amen." Idan, nden ñande si ɓe darnoyama ɗon, woni ko nder ton ɓe darna, yani wa moɓede ƴewte, gonɗum woni feƴƴude ton, woni ko fewndo ka naadere ka yiite ɓe darna ka sera magge, ɓe yeloyto ɗum ɗo. Sabu habaruji Alqur'an ɗin ko ɗi gonga. Kala ko yiɗen Alqur'ana wi'i waɗoyay, ɓe woloyay, a nanoyay ɗum wono wonɗa e nandi ɗin ɗe ayaji ɗo jagge ɗo hande. Ɓe wiya, "Ya laytana", hananino men ɗum, "nuraddu", nde men ruttete, "wala nukaddiba", hara men fennata, "bi ayati rabbina", ayeje joomi amen ɗen, "wa nakuna", men laato, "minal mu'minina", jeeyaɓe gomɗinɓe ɓen. Ɗo ɓe foday woni, ɓe yeloto woni, hara ɗum waɗetene ɗo, ɓe rutto, ɓe wontirani, ɓe wa'irani, ɓe wa'ani. Janngingo, ɓe humpitay. Allah wi'e janngingo, "Ya laytana nuraddu wala nukaddibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin." Ɓe wi, hananino men nde men ruttete, ɓe humpiti noon ko honno ɓe wa'oyta so ni ɓe ruttama. Ɓe wi men fennata ayaje joomi amen ɗen, men laato e jeeyaɓe e gomɗinɓe ɓen. E o janngin mulande meɗen nder ɗo, ɓe yeloto woni. E janngin ɗiɗaɓo on, ɓe humpite woni, ɓe foda ko honno ɓe wa'ata si konko ɓe yeli ɗon laatike. Allah wi, "Bal bada lahum", bal harfu idrab, harfu tertorɗo, selirɗo hunde. Bal accutode, tertotode ko ko ɓe woni wolude. Honɗum defi ɓe wolugol ka haala ɗo? Bada lahum, feeñaniɓe, ma kanu yukhfuna, konko ɓe laatino hiɓe suuɗa min qablu ko atti. Ko konko ɓe laatino hiɓe suuɗa, ko ɗum ko feeñaniɓe ɗo hande, ko ɗum defi ɓe wolugol ka haala ɗo. Naafi ko e gonga ɓe woni. Seede mum, walaw ruddu, si woni ɓe ruttama, e ko ko ɓe landi ɗo ruttede, la aadu, ɓe artay e ko ɓe wonno e muɗum kon e geddi, la aadu, ɓe artay lima nuhu anhu, e kon ko ɓe haɗa e muɗum. Wa innahum, tabitino ɓe kamɓe, la kadibuna, ko ɓe fenoɓe. Allah subhanahu wa ta'ala no andi piiji ɗin, hay si ɗi waɗali. Himo andi si waɗi ko honno woniroyta. Ɗum ɗo waɗali, waɗata. Yani ɓe yiltitaka ka aduna, ɓe yiltitoytaka ka aduna. Kono Allah no andi ɓen ɓe woni wolde ɗo fi muɗum, hara o yiltutuɓe ka gurdam maɓɓe aduna, o wi gasi yahe fuɗɗite gurdam ɗam. O addani ɓe nulaɗo, o addi deftere. Allah wi, "La aadu lima nuhu an." Ɓe ruttoto e kon ko ɓe haɗa. Shirku on, fasigaku ngun, yeddugol Allah ngol, lorra jiyaɓe Allah ɓen. Ko ɗum kadi ɓe ruttoto. Wa innahum, tabitino ɓe kamɓe, la kadibuna, ko ɓe fenoɓe. Wa qalu, woɓɓe wi nde yottere ɗo no tokkodiri e o ɗo, yani la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun wa laqalu. Yani, ɓe wi'a kadi. Yani, wonde Allah humpitay woni si ɓe ruttama ka aduna, ko honno ɓe wa'ata. Ko wondema ɓe artay e ko ɓe wonno e muɗum, e ko ɓe haɗa kon. Ɓe wi'a e hoore ɗum, in hiya, ɗa ngurdam wonali, illa hayatuna dunya, sona ngurdam men nan ka aduna ɗo. Wa ma nahnu bimab'uthina, en wonali immintinteɓe. Yani ɓe yedda ko wiyete kon immital. Ɓe wi'a si ɓe maayi, lanni immital ala. Hay fi ɓe maayi, ɓe immintinama, ɓe addama ha ka lepte, ɓe yelike yiltitede, ɓe yiltitama. Allah wi si ɓe yiltitama, ɓe ruttoto ko ɓe haɗa kon, ɓe waɗita kadi sifa ɗin geddi ɗon, ɓe wi'a kadi ngol konngol ɗo wondema ko ngurdam maɓɓe, ɗum ko ngurdam aduna ni. Si ɗum ɗo lanni, lanni kisa, ko dakmito e aduna ma, ta eto ronka heɓde ko faalɗa kon ɗo, sabu sa maayi, a maayi ni. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe wi'inirta hakkundeji maɓɓe. Ɗo ko konngol karankoɓe goo. Woɓɓe wi, filla gonngol e fi alhaal maɓɓe, so ɓe ruttama no haali ka aya o haali ɗon. Amma aya o wa qalu, ɗo ko fillagol alhaali maɓɓe déjà mo ɓe fewnude ka aduna. Wona wa qalu, ɓe wi'i, in hiya, ɗa ngurdam wonali, illa hayatuna dunya. So wona ngurdam men tan ka aduna ɗo ni. Ngurdam ngo ala so feɗɗan ɗo feƴƴi, kamɓe ka wi'e maɓɓe. Wa ma nahnu, ɓe tabintiniri ɗum, wi'ugol, wa ma nahnu, wonali men menen, bimab'uthina, immintinteɓe. Yani, ko ɓe yedduɓe darngal ngal, immital ngal, ngurdam ɗam ɓaawo mayde nden. Walaw tara, sindo a yi'u, idh wuqifu, tuma nde ɓe darnoya, ala rabbihim, ka joomi maɓɓe. Hara a yi'u ɓe ɗon nden ñande. Qala, Allah wi'a, alaysa hadha bil haqqi? E wona ɗum ɗo, e ko wona ɗum ɗo woni goonga? Ɓe immintine, ɓe darne yeeso Allah. Allah wi'a ɓe, "Hihi non, e wona ɗum ɗo woni goonga?" Ko ko laatno ɗon hiɗon yedda, o wi'uno ngurdam ɗam, ko ngurdam mo aduna ɗam. Si feƴƴi ɗon immital ala. Joni non, hihi non ɗo, ko honto fewndi ɗon ni? E wona ɗum ɗo woni goonga? Qaalu, ɓe jaabo, ɓe wi'a, "Bala, ko non tigi woniri, wa rabbina, mi wondiri jeyɗo men on." Ɓe jaga ko goonga. Qala, Allah wi'a, "Fadhuqul adhaba." Awa meɗe non lette ɗen. "Bima kuntum", sabu kon ko laatiɗo ɗon, "takfuruna", hiɗon yedda. Holli wondema ko sabu golle maɗa ɗen, Allah yoɓe yote ko yoɓir ma o. Si woni ko lette, hare ko sabu golle ma bonɗe ɗen. Si woni kadi ko nema, ko sabu golle ma moƴƴe ɗen. "Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun." Ɗum kadi no ari ka Alquran. Fof ko sabu golle maɗa ɗen. Ina neɗɗo on yo wakkilo o golla golleji moƴƴi, o laɓɓinana Allah, o ñentina Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e nder muɗum. Nde golle moƴƴe no wole, wiye kadi ya laɓɓinan Allah, ñentina Nulaaɗo, ko ɓeydugol tun feññinangol ma. Gollal si Nulaaɗo ñentinaka, Allah laɓɓinanaka, hena gollal moƴƴal. Sa waali juulude, pellet juulugol jemma ko dewal ɗaɓɓangal. Kono sa ñentinaali Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sunna maɓɓe on, a laɓɓinanaali Allah, hayna golle moƴƴe waɗɗa. Haray a hiiri, a waɗi sport. Sa ari juulugol ka juulirde, tawi ko yiingo on faandiɗa, a ñentinaali sunna on. Gootum e muɗum tun yoni ko bonna golle ɗen, tawa Allah memata ɗe. Gootum pette ɗin ɗon. Idan ko si golle wiyama moƴƴe, ko golle ɗe hawtondiri e muɗum, ñentingol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala. Qad khasira, gonɗi perdi, alladhina ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi liqa'i Allahi, hawrugol e Allah. Ɓen fennuɓe darngal, ɓen ɗon ɓe perdi. Sabu mo fenni darngal ngal, o gollanta ngal. O gollata sabu ko heɓino e tamo ton aljanna. Jon non le pellet, o maayay. Pellet, so o maayi, o immintinte. Pellet, so immintinama, o ngal haali, wala so wona yiite ke. Mo naatoy ka yiite, ko o woni perduɗo on, ko wiyete perdi kon. Ko ɗum Allah o ñaawi hoore maɓɓe, ɓen ɗon ɓe perdi, ɓen fennuɓe darngal, ɓen ɗon ɓe perdi. O wi mo wuuri e on alhaali, hatta idha ja'atuhum sa'atu, haa si ari ɓe darngal ngal, baghtatan e hoore juhal, ay faj'atan. Darngal ngal soneri ala, signal ala. Ko faj'atan woni ko ngal arata. Woni non ko darngal gooto kala e meɗen, yani maayugol maɗa. Mayde nden umata, ottata, signal ta. Si ari, ari, ko kutuk nde wootere, ay maayi, a yahi. An on darngal ma ngal fuɗɗike ɗon. Haa yewta on darngal ngal, len fof hawtuɗen ngal ñande immital ngal. Allah wi, haa si darngal ngal ɗon ari, ariɓe baghtatan e hewre juhal, e hewre juhal. Qalu, ɓe wi'ano, "Ya hasratana." Eh, nin si amin. Ɓe nodda ɗon nin si ɗen. Arabu si woni ɓe aani, ɓe maapike, ɓe nodda ninse, ɓe nodda tana, ɓe nodda nambara. "Ya waylata, ya hasrata." Ko non ɓe wayi. Ko ɗum waɗi Alqur'ana ko e noone konnguɗi maɓɓe ɗin ardi. Piiji goo no gaa, ko woɗɗo nde ma firtande, a faamay yewtere nden, kono a so'ata mbele nduru mbaaloodi aaya on no waalori non. Ko ɗum ɗen wasiyo jama on, wakkiloɗen janngen haala Arabu kan. Wakkiloɗen janngen haala Arabu kan. Ko ɗum tun wallata en haa faamen sariya on, faamen aaya Alqur'ana, faamen ahadisji ɗin, hara kono ɗaɓɓira non yo en faamu tigi no ɗi wallinira non. En toro Allah yo Allah newinan en. Qalu, ɓe wi'a, "Ya hasratana." Ninsi amen. Al hasratu hiya an nadama. E ninsi amen, ala ma farratna, sabu ko ko men raɓɓinɗini fiha, o damir ɗo fiha, woɓɓe rutti mo e darngal ngal. Ay fi saati, yani fi amriha wa sha'niha. Woɓɓe rutti mo e ko defi ɓe kon yaltutugol ka ɓe yaltiti ɗo. Honɗum? Golle, ni salagol ngol waɗugol golle moƴƴe. Gomɗingol, rewa Allah. Woɓɓe rutti ɗon golleeji ɗin, woɓɓe rutti e darngal ngal. Ɗo kadi, so a nani yewtere nden, a sikka e luttodiral ton, kono ko huunde wootere. Sabu raɓɓinɗinagol e darngal ngal, honno ɗum wonirta? Ko raɓɓinɗinagol e gollugol golle moƴƴe, wakkilo e gollugol golle bonɗe. Mo raɓɓinɗinike e gollugol golle moƴƴe, wakkilike e gollugol ko boni kon, haray o raɓɓinɗinike e fiyaake darngal ngal. Ko ɗum nde neɗɗo o wi'no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Mata sa'a?" Honde won darngal ngal? Nulaaɗo honɗum jaabina o? Ɓe maaki, "Maada a'dadta laha?" Ko honɗum eɓɓanɗaa ngal? Yani ko honɗum wonɗaa eɓɓindorande ngal? Anndi o ɗo no tabiti ka finde makko, darngal ngal no woodi. Kanko naa si darngal aray o lanndi. Ko lanndi ko honne? Ko ɗum naatnal mo e dalilji, naatnal mo e haala juutuka. Ɓay tun ɓe hendike gomɗinɗo darngal ngal, ko ɗon ɓe woni e tappude fii yo préparano no muraadu no gomɗin ɗon. Ɓe wii mo, "Ko honɗum hebuloranɗaa ngal?" Yiltugol mo haqqille ɗe wondema na tefugol ko honde darngal arata woni ko duwaɗaa ɗaɓɓutude. Ko ya heblo hara hay ngal ari jooni jooni ka darɗaa ɗon ko après. Ɗum ɗo woni ko haannoɗaa waɗde. O jaabi, o wi, "Mi alaa dewe ɗuuɗuɗe, kono ɗum ɗo yiɗi Allah e Nulaaɗo on." Nulaaɗo maaki, "Neɗɗo on ko mo yiɗi on o wondota e muɗum." Kamɓe hiɓe anndi si woni koye goonga o woni, wonde ɓay mo yiɗi Allah, mo yiɗi Nulaaɗo Allah on, haray ko julɗo laaɓuɗo ɗaɓɓaaɗo on ka finde, ka ndewe, ka jikkuri. Nulaaɗo wowla e konnguɗi daɓɓi, tawa ko so a ƴetti ɗum fontugol ko mo Allah fatti. Idan, neɗɗo o gomɗingol darngal, enen ɗo fof ɗen gomɗini ɗum. Kono ko wiyeten kon gomɗinal, tawhid e iman, na ko wonata tun ka ɓernde, musidɓe tedduɓe. Ɗum ko ma wuuren ɗum. Honno wuurirta, masalan, gomɗingol maɗa darngal? Ɓe anndi gomɗingol darngal ko tugalal iman. Nulaaɗo maaki, ɓay Jibril ari, waylike gorko on, ari tawi ɓe, jooɗike yeeso maɓɓe, tuggi koppi muɗum ka koppi maɓɓe, tuggi juuɗe muɗum ɗen ka buse maɓɓe, o wi, "Humpitan ko non Islam." Nulaaɗo jaabi mo, o wi, "Ko goonga wolɗa." O wi, "Humpitan ko on iman." Nulaaɗo maaki, "An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Wal yawmil akhir. Wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi." Tugalal jowaɓal ngal e tugalal iman ɗen. Si gomɗingol ɗum mankiri ma, haray na a julɗo. Haray na a julɗo. Jooni noon, ɓaawa gomɗinde ɗum, ka ɓernde maɗa, aɗa gongin ɗum ko gonga aray. Honno wuurirta ɗum? Kadi honno gonginirta ɗum ka golle ma? Ko woɗagol o alhaali ɓe ɗo, wonaɓe janteede ɗo. Ko ya wakkilo ka dewal. Dewe ɗe fuu, kala ko humpitira ɗum ko sunna, ɗum ɗo ko Nulaaɗo sallam sarɗini, rewiri Allah, wakkiloɗa embere feere maɗa ɗe fuu. Waɗirteeɗe jawdi, waɗirteeɗe tere yaasije ɗen, waɗirteeɗe ɗenngal ngal, waɗirteeɗe ɓernde nden, kala dewal tawa hiɗa wakkili. Woɗɗitoɗa e golleeji bonɗi ɗin, yeddugol Allah e tooñugol tagoore Allah nden, woɗɗitoɗa e muɗum. Haray an on, haqiqatan, a woni gomɗinɗo darngal ka finde maɗa e ka golle maɗa. Ɓee ɗoo, Sabu ko ɓe yeddi kon darngal ngal, ɓe raɓɓinɗini. Na ɓen dammi ɗon e fii darngal ngal. Ɓe wiya, "Ya hasratana, e ninsi amen, ala ma farratna, sabu raɓɓinɗinagol men, ala ma farratna, sabu ko men raɓɓinɗini, fiha, e fii ngal darngal." Raɓɓinɗinaare nden ɗo, e taban ko honde sa neɗɗo wiyete no raɓɓinɗini? Ko tuma o sali waɗugol golle, ma tuma o acci waɗugol golle ɗe o waawi waɗude hara ko salaare. Tuma accuɗa waɗugol golle ɗe waawuɗa waɗude, hara ko sabu salaare, na sabu a haɗeede, a sakkeede, ma a, yani heedeede e muɗum. Hiɗa waawi waɗugol golle ɗen, acca ɗon waɗugol ɗe sabu salaare, hara woni raɓɓinɗiniɗo. Si hiɗa waawi waɗugol golle ɗen, a waɗii ɗe, a ronki waɗugol ɗe sabu nganto, haray na a raɓɓinɗiniɗo. Ma golle ɗen na ɗe wawɗa waɗde toode, haray na a raɓɓinɗiniɗo, ko a ronkuɗo feere. Haray ko ɗum yimɓe ɗiɗo ronka waɗugol golle, oɗa nangi sabu muɗum, oɗa kañum haray hunde waɗataake. Ɓe ɗiɗo noon le ɓe waɗaali. Haray ko nangi oɗa sabu raɓɓinɗinaare men, kanko ko sabu raɓɓinɗinaare haɗi o waɗa, oɗa ko ɗum haɗi o nangire, sabu kanko ko anngal waawugol mo haɗi o waɗa, ma sabu heedeede hakkunde makko e muɗum sakkeede. Allah wi, "La yukallifu Llahu nafsan illa wusaha." Allah fawa wonki si wona ko ki taagana kon yeru yaajeede makki on. Nden ñande, nde ɓe nodda ɗen ninse ɗon, ɓe qirrito raɓɓinɗinaare maɓɓe nden e fii fiyaake darngal ngal, wa hum, waawu on ɗo ko waawu haaliya. Hara alhaali maɓɓe on fewndo ɗon, yahmiluna, hiɓe rondi awzarahum, dolle maɓɓe ɗen. Na conci non, na valisiije, wona sakuuji. Bakkatuuji maɓɓe ɗi, ko ɗon ɗe dolle ɗon. Nden ñande gooto alaa ton, ñande darngal toode mo ɓe yimmoto hara hay garawol alaa e muɗum. Hara hay garawol alaa e muɗum. Kono mo ɓe meɗen immitoroyta. No Allah tagiri en non, kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Idan na fi saku ma conci wolte. Dongal mo ɓe e meɗen nden ñande ko golle makko ɗe golli ɗen. Allah wi hara hiɓe rondi dolle maɓɓe, ɗum woni bakkatuuji maɓɓe ɗin, ala zuhurihim, ka ɓabbe maɓɓe, mo ɓe ka ɓaawo muɗum. Ala faame, sa a boni ma yaziruna kon ko ɓe rondi ɗon nden ñande. Boni ɗen golle ɗe ɓe ardi ɗon ɓe tawdi Allah. Aya Alqur'ana ɗo no tabintini wondema ñande darngal, haray e heeferaɓe, jooma bakkatuuji en, njani en, ɓen ɓe Allah tawata yaafaaki, yaafoytaako, ɓen haray hiɓe rondi dolle maɓɓe ɗen, hiɓe sattira, hiɓe maakodi e muɗum. Allah wi, "Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, wala yus'alunna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun." Ɓe rondoyto teddale maɓɓe ɗen, dolle maɓɓe ɗen, e dolle goo kadi wondude e dolle maɓɓe ɗen. Kala golle bonɗe ɗe wonɗa sabu haa goɗɗo faggiti, a heɓay embere bakkatu makko on. O ɗuytantaake non. O heɓay ko makko, ko heɓa ko makko. Ɗen dolle, ko ɗen wiya wondude e dolle ma ɗe faggitiɗa ɗen. O wi nokku goo, "Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama." Yo ɓe rondo dolle maɓɓe ɗen, bakkatuuji maɓɓe ɗin, ko timmi tis ñande darngal. "Ma'a awzari alladhina yudillunahum bighayri ilm. Wa min awzari alladhina yudillunahum bighayri ilm." Kañum e bakkatuuji ɗe ɓen ɓe hiɓe majjina. Hay neɗɗo yo woɗɗito wonugol sabu haa bakkatu faggite. Maabude ɗi wonɗa waɗude ɗin, torɗa Allah yo yaafo ma. Taw on saakitoowo bone, taw on noddoowo e bone, taw on paarenoowo bakkatu. Ɗum ko masibo molana albala o ñano. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo hisin en. En toro mo yo rowtir en dolle men ɗen fof ko aduna ɗo. En toro mo yo hoddiran en tawoygol mo. Hara ko hisuɓe e bakkatu noneji ɗi fof. O waɗa en naatooɓe aljanna. Ko alda e ñaaweede, ko alda e letteede. Wa in yamsaska Allahu, si woni Allah on meminirima bi durrin lorra, fala kashifa lahu, ittowo lorra ɗon ala, illa huwa, si wona kanko. Wa in yamsaska, si woni o meminirima bi khairin moƴƴere, fa huwa, tabitino mo kanko, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, qadirun, ko hattanɗo. Wa huwa alqahiru, ko kanko woni on fooluɗo, fawqa ibadihi, wontirɗo sengo dow jeyaaɓe muɗum. Wa huwa alhakimu, ko kanko woni on ñeeñuɗo, alkhabiru, on humpitiiɗo. Qul, wi'u, ayyu shay'in, ko huunde honde, akbaru shahadatan, ɓuri mawnude seede? Qul, wi'u, Allah, ko Allah. Shahidun, on ko o seede, bayni wa baynakum, hakkunde an e moɗon. Wa uhiya ilayya, wahyidaama e an, hadha alqur'anu, o alqur'ana ɗo, Li undirakum bihi, fii yo mi rentinir on mo, yo mi waajor on mo. Wa man balagha, e kala on mo Alqur'aana on hewti. A innakum, e onon, la tashhaduna, on seedoto, anna ma'a Allahi, wondema hino wondi e Allah, alihatan ukhra, reweteeɗi goo. Qul, wi'u, la ashhad, min mi seedotaako ɗum. Qul, wi'u, innama, tabitino ko woni, huwa, kanko Allah, ilahun, ko reweteeɗo, wahidun, gooto. Wa innani, tabitino min, bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, ko mi ɓooriiɗo, mimma tushrikuna, kon ko shirkanton Allah. Alladina, ɓen, ataynahumul kitaba, ɓe men okki defte ɗen, ya'rifunahu, hiɓe anndi fii Nulaaɗo o, ma fii Alqur'aana on, kama ya'rifuna abna'ahum, wano ɓe anndiri non ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Alladina, ɓen, khasiru, perduɓe, anfusahum, wonkiiji muɗum, fahum, no kamɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗintaa. Wa man adlamu, alaa on tooñuɗo, mimman iftara, haa hewti on fefindiiɗo, ala Allahi, e hoore Allah, kadiban, fenaande, aw kaddaba, ma o fenni, bi ayatihi, aayeeje Allah ɗen. Innahu, tabitino ko woni, la yuflihu, maletaake, adh-dhalimuna, tooñooɓe ɓen. Wa yawma nahshuruhum, ñande men immintini ɓe, jami'an, ɓe fow. Thumma, refti, naqulu, men wi'ana, lilladina, ɓen, ashraku, shirkuɓe, ayna shuraka'ukum, honto shirkidaaɓe mooɗon ɓen, alladina, ɓen, kuntum, ɓe laatinoɗon, taz'umuna, hiɗon fefindoo. Thumma, refti, lam takun fitnatuhum, laataaki jaabaabuye maɓɓe on, ma ɗum laataaki ngantinande maɓɓe nden, ma ɗum laataaki konngol maɓɓe ngol, ma laataaki jarrabuye maɓɓe on. Wi'uɗen ɗiɗo kootiwoli wo fof muɗum hino selli. Illa an qaalu, si wonaa nde ɓe wi'i, wallahi rabbina, min woondiri Allah joomi amin, ma kunna, min laatanooki, mushrikina, shirkooɓe. Undur, ndaari, kayfa kadabu, ko honno ɓe feniri, ala anfusihim, e hoore wonkiiji muɗum. Wa dalla anhum, majjiri ɓe, ma kanu yaftaruna, kon ko ɓe laatino hiɓe fefindoo. Wa minhum, hino e maɓɓe, man yastami'u ilayka, on mo hino heɗito ma. Wa ja'alna, men waɗi, ala qulubihim, ka ɓerɗe maɓɓe, akinnatan, kiɓɓuli, an yafqahuhu, fii wota ɓe faamu Alqur'aana on. Wa fi adanihim, hino ka noppi maɓɓe, waqran, pahu. Wa in yaraw, si woni ɓe yi'i, kulla ayatin, wa in yaraw, hara ɓe yi'u, kulla ayatin, kala aaya, la yu'minu biha, ɓe gomɗintaa mo. Hatta idha ja'uka, haa si ɓe arii ma, yujadilunaka, ɓe wennje, yaqulu alladhina kafaru, wi'a ɓe yedduɓe, in hadha, ɗum ɗo wonaali, illa asatirul awwalin, si wonaa tindi feƴƴunooɓe, tindi aditinooɓe. Wa hum, no kamɓe, yanhawna anhu, hiɓe haɗa arugol e Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Wa yan'awna anhu, hiɓe woɗɗitoo e makko nootagol mo, gomɗingol mo. Wa in yuhlikuna, ɓe wonaali non hiɓe halka, illa anfusahum, si wonaa wonkiiji maɓɓe ɗin. Wa ma yash'uruna, kono ɓe so'ataa. Walaw tara, hara a yi'u, idh wuqifu, tuma nde ɓe darna, ala nnaari, ka hoore yiite. Fa qalu, ɓe wi'a, ya laytana, haananiino men, nuraddu, nde men ruttete, wala nukaddiba, hara men fennataa, bi ayati rabbina, aayeeje Joomi amen ɗen, wa nakuna, men laato, minal mu'minina, jeyaaɓe gomɗinɓe ɓen. Bal, accutoode ko woni, bada lahum, feeñanii ɓe, ma kanu yukhfuna, kon ko ɓe laatinoo hiɓe suuɗa, min qablu, ko attii. Walaw ruddu, si wonii ɓe ruttaama, hara ɓe rutta, la aadu, ɓe yiltitoto, lima nuhu anhu, e kon ko ɓe haɗaa, wa innahum, tabitiino ɓe kamɓe, la kadibuna, ko ɓe fenooɓe. Wa qalu, ɓe wi'i, in hiya, ɗa ngurndan wonaali, illa hayatuna dunya, si wonaa ngurndan men ɗan ka aduna, si wonaa ngurndan amen ɗan ka aduna. Wa ma nahnu, wonaali men menen, bi mab'uthina, immintinteeɓe. Walaw tara, hara a yi'u, idh wuqifu, tuma nde ɓe darnoyaa, ala rabbihim, ka Joomi maɓɓe. Qala, o wi'a, alaysa hadha, e wonaa ɗum ɗo, bil haqqi, goonga? Qalu, ɓe jaabo, ɓe wi'a, bala, ko non woniri, wa rabbina, men wondiri Joomi amen. Qala, o wi'a, fadhuqul adhaba, awa meeɗee lepte ɗen, bima kuntum, sabu kon ko laatinoɗon, takfuruna, hiɗon yedda. Qad khasira alladhina kaddabu bi liqa'illah, gomɗii perdii ɓen fennuɓe hawrugol ngol e Allah, ko ɗum woni darngal ngal. Hatta idha ja'atuhumu sa'atu, haa si arii ɓe darngal ngal, baghtatan, e hoore juhal, qalu, ɓe wi'a, ya hasratana, e ninsi amen, ala ma farratna fiha, e ko ko men raɓɓinɗini e fii ngal darngal. Wa hum, hara kamɓe, yahmiluna, hiɓe rondi, awzarahum, bakkatuuji maɓɓe ɗin, ala duhurihim, ka ɓaawo maɓɓe, ala faame, sa'a boni ma yaziruna, kon ko ɓe laati hiɓe rondi, kon ko ɓe laati hiɓe golla. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.